Assalamu alaikum warahmatullah. Bandiraɓe mi salmini on. Inde mon e yettode mon ɗo gonɗon e ɗo gonɗon fof min calmini on, min ñaguima on du'aw, min neldi on du'aw. Caggal ɗum ɗon garonɗo e mawɗo goto holko wadduno e rewɓe makko ha addi rewɓe ɓe kalmo yimo to joom saare ha haala ka addi histoire e nder saare he fof. Allah waɗi ko mawɗo goto wonnomo jogui rewɓe ɗiɗo, o wurde mabɓe ko juuti, ko no wurdini e mabɓe ko wiite ko gorko ɗo gonɗa fof ɓeydu muñal, saabu debbo goto ko tampere saka noon soɓe goni ɗiɗo ha ɓe goni tato. Allah waɗi hitande ari o resoyi debbo o addi, nde o resi debbo o woni 3e woni tataɓo o addi mo wonde e mabɓe, kono Allah waɗi na wayno dal ko tataɓo o ɓuri ɗoftade konngol makko, ko mo wattindi o addude ɓuri tinnade e liggey galle, ɓuri tinnade he makko ne kadi. Joni noon ɗandi tan neɗɗo kam ko mbita ko gorko ko weli ɗum danaka ɓurata toppitade. Sa dañi rewɓe tato e rewɓe nayo wawi won fof waɗata kam ɗo ɓerde ma heedi walla mo ɓurɗa yidde e mabɓe, kono mbiyeɗa ko ya fewno ha fewa, toppitoɗaɓe kamɓe fof ko rewɓe ma, kala ko mbaɗanɗa o ko mbaɗana ɗum goɗɗo. Allah waɗi mawɗo o wurde e mabɓe ko haalani ɓe fof ko heewi hen ɓe jaɓata wadde, ko haalani tataɓo o fof waɗa, tataɓo o dal Allah walli mo o ɗofti konngol makko ko jaggi. Joni noon ɓen rewɓe naati e saare naka Allah, ɓe mbi kanko de kilo addi debbo kon tan o toppiti, o toppitaki heddiɓe. Ndenne de ko minen gonnoɗo haade on ɗon arde, kono gil on ari ko on tan o toppiti. Kono noon ko haala ka heewi ko kala ko waɗani o, kala ko waɗani mo addi o waɗana ɗum heddiɓe kamɓe fof fondi. Kono noon ko oya ɓuuri ɓattude, oya yewtitta, oya ɓuuri hewde ko wondata. Allah waɗi nde haala ka heewi rewɓe kalanimo o notaki, ɓe jeehi ha ɓe natti ɗum wawa muñde, ɓe jeehi ɓe kalmoyimo e mawɗo saare o woni joom saare o wi minen de joom galle amen minen gonduno hanke e janke. Kono Allah waɗi gil o addi tataɓo dal mo wayno ɓariɗo e on ɗon, ko on o yewtitta, ko on o wannata ko kala. Joni noon min cohli ballamin nde ɓe kooti jodi ha janggo mum toon joom saare o nelani mawɗo gorko o wima an de rewɓe ma garino ɗo hanke, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo ɓe kaali. Min noon jinmami haalande gorko so resi yo fondu, soko ɓe tato, soko ɓe nayo, soko ɓe ɗiɗo yo fondu, kala ko waɗani ɓe waɗana goɗɗo o wimo mi nani ko kalɗa ko, kono somi jaabimama ɗo ɓe tinata, ɓe gandata ko kalmi, woɓɓe ne gandata ko kalmi. Haala ka mi nani ka e saare he, kono jinmi fewju nodda batu to hakkude saare to, nodda mawɗo e gorko, mawɗo e suka, debbo e gorko nodda, so ɓe fof ɓe gari on waktu sa noddi kam, somi ari mi jooɗoto ɓe jooɗo mi haala holko sababini ha ɓe mbi koto goto o keedum, koto ñettel to keedum. Mawɗo wi bisimilla, ɓay ko noon jiɗɗiɗa. Jodi ha balɗe ɗiɗi tegi hen mawɗo o noddiri yewtere, o noddi batu e hakkude saare hen, ɓe gari o jooɗi kamɓe fof gardi, kanko e rewɓe tato ɓe fof gardi, ɓe jotti ɓe jooɗi, o wiɓe on gari, ɓe mbimo min gari, o wi bisimilla noon e yewtere he, ko addi en ko ɗo mi haalana on nano walla mi waɗa ji on, ta ko onon gandani ko e mon holno hunde nde yaari. Mawɗo o wi a o ya galle to gaddana kam satalla kam. A o immi yehi to galle to addi satalla kam, ari joɗɗini o wimo jooɗo, o wi ɗiɗaɓo o yaha to galle to gaddana kam kursam. Ɗiɗaɓo o yehi
addi kurus o ari ɗottimo kurus o wimo bisimilla jooɗo. On jooɗi heddi tataɓo o galluɗo o haala kam. O wi tataɓo o yaato galle to gaddana kam saƴade nde. Tataɓo o immi, rawandu ndu sukki hen, eɓe jogino mbaalu ne ɓe garduno e ma e mbaalu ngu nde immi sukki hen. Tataɓo o yeehi to galle to ƴetti saƴade nde, hibbiti abbi to pencu to ɓe mbatta to batu woni riiño. Rawandu ndu sukki hen, mbaalu ngu sukki hen. O ari ha o yetti o ƴetti saƴade nde o totti joom galle makko, on wimo jooɗo, o jooɗi. Rawandu leeli caggal ɗam, mbaalu ngu ne dari ɗon. O wiɓe holko jiiɗon? Ɓe wimo minen kay ala komin jii sona miɗen paɗi kaala. O wi ko on joom hakkillaji, ɓe wino on mi haalan nano walla mi waɗa ji on. Holko mbanmi ko jiiɗon? Ɓe mbi min jii a neli goɗɗo o satallaw addi, a neli goɗɗo o kurus o addi, a neli goɗɗo o saƴade o addi. O wi ko on joom hakkillaji, laare ko jagi. Gumbaalu e ndu rawandu wondu ɗo mbiɗon ko mumunteji ala hakkille. Wona ko noon mbiɗen? Ɓe mbi eyi. O wi nde awo o immi yehi, rawandu naɗo wonno yo mbaalu ngu naɗo wonno walla ala ɗo? Ɓe mbi ala, naɗo wonno. O wi rawandu sukki hen walla mbaalu ngu sukki e makko? Ɓe mbi ala. O wi ñaarel o nde yaata, rawandu e mbaalu ngu ko ɗo wonno walla ala ɗo? Ɓe mbi ko ɗo wonno. Ɓe mbi est ce que rawandu sukki makko walla mbaalu ngu sukki makko? Ɓe mbi ala. O wi nde ñettel o yaata ara kam addana saƴade nde, ko ɗo rawandu wonno e mbaalu ngu walla ala ɗo? Ɓe mbi ko ɗo wonno. Ɓe mbi ɗum sukki e makko walla sukkani? Ɓe mbi nde o immi kay mo yaha kanko, rawandu sukke makko, mbaalu ngu sukke makko, ko kamɓe jaadi, kamɓe gartidi. O wi ay oɗo nde o ari, mbaalu ngu e galle o tawi, rawandu e galle o tawi. Joni noon holko waɗi ha so immima ɗo fokkiti ho rawandu sukka e makko walla mbaalu ngu sukka e makko? Te ko ɗo o tawi ɗum, te ɓeeɗo ko ɗo immi jeehi, rawandu sukkane makko, mbaalu sukkane makko. Ɓe laarodiɗo. Ɓe mbi ko on joom hakkillaji, ko oɗo waɗi ko ha rawandu e mbaalu ngu sukki mum. Min neɗɗo o joom hakkille ko ɗum o waɗi ha minne cukkumi caggal makko. Neɗɗo kala ɗo heɓi jaam ko ɗon wonata. Ɓe so tawi ko rewɓam mi heɓani maɓɓe jam, mi heɓani maɓɓe salam, so mi haali ɓe mbaɗata accu takani ɓe accu, wat takani ɓe wat. So ɓe jaaha ɓe mbaynotako, kala ko ɓe mbatta ko kamɓe tan, hay so mi haali ɓe mbatta. Donc oɗo ko jammo kemmi o e makko, taki cukkumi makko. Laare imagine rawandu ndu e mbaalu ngu ko e mbiɗon ala hakkille. Ɓay o fewji ha ɗum ɗon woyima ha watti sukke makko, ko jamɗi keɓi toon taki. Ɗum noon ko ɗum woni ko kallanmi on ko hande. Debbo desaɗo e galle, ñaarel walla ñettel, wota hatma wat ko mbaɗanoɗa ko, wota wi wonde no guil o addi o yakkutoya o heedi. Fewju an mbaɗa ko waɗnima ko guil haade hay goto ar. So goɗɗo ari tawtima ne andu ko Allah hoddiri, ala ko mbawɗa hen. Continue ko mbaɗanoɗa ko, jobdi janggo e jaam. Sa heeɓi yettore gorko ma tan ma a naftor, ma sukaɓe ma ni naf. Ɗum noon on calminama ko on joom hakkillaji, ko nde yewtere gaddannomi on ɗo hande. Ɓeydodiren en hakkillaji, kala ko gandantuma hoore ma ko noon. Alhamdulillah, so tawi kadi wona noon ha hande gandon ko neɗɗo tan juumata, en ballodiren hen kadi. Kala ko neɗɗo sohli hen ɓeydude kadi, sa noddi waɗi message oɗo numéro ma en jewtu hen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.